إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Deerɗiraaɓe juulɓe, to ɗum suurawol manngol jamum haa maana muuɗum, ko ngol laatingol pamarol haa kalimaaji maagol, kanngol wi'ete suuratu Al-Asr, marngol aayaaje ɓurata nayi. Kadi her suurawol man ɗo, deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo o hunori be asr. Asr wi'aama kanjum man wi'ete wakkati, kanjum man wi'ete zamanu. Allah to hunorake be huunde bo, o wi'an jeyaaɓe maako waazuuji ɗuuɗɗi ɗon haa maajum, miccitoro be maajum. Allah to o hunorake be huunde, o yeecitinan hakkilo jeyaaɓe maako huunde man nde ɗum huunde mawnde. Huunde mawnde, ɗum huunde himmiɗiniinde jamum, marnde darja. Ngam man Allah o hunori be wakkati. Wakkati ɗum huunde marnde darja masin. Ko mari darja bo woodi haaje ayneego. Kala marɗum darja fuu woodi haaje ayneego. Wakkati ɗum kanjum wi'ete nguurndam ɓii Aadama. Ɓii Aadama her wakkati meeɗen jotta ɗo, o woodi haaje fintidineego masin haa darja wakkati, haa darja nguurndam maako. Ngam ko wujjata nguurndam maako haa maako ɗuuɗɗum masin. Ko wujjata nguurndam maako haa maako ɗo ɗuuɗɗum. Télévisionji ɗon ngujja, réseaux sociauxji ɗon ngujja. Goɗɗo to o kalkilan ko o nyallata sutaago, ko o nyallata laargo nder nyalde woore, o kalkila lerji man nder lewru, o kalkila lerji man nder nduuɓu, o tawan yeɓre ɗuuɗɗe masin kuuje ɗo ngujji haa ngeendam maako. Ɗum fuu ko o halki ɗo fuu, zikri ngoota ɓuran ɗum darja. Kalimawol laa ilaaha illallah marraare woore ɓuran ko o suti ɗo fuu darja. Janngugo suurawol pamarol dammungol ɓuran ɗo fuu margo darja. Kalima astaghfirullah ɓuran ɗo fuu margo darja. Amma ɗo pat o walaa wakkati maajum ko ɗumejum. Kanjum man tan ɗum ɗon sukli mo, ɗum ɗon hooca wakkati maako. O nyallana ka, o waalana ka, o finra dow maaka. E Allah o hunori haa ɗo be zamanu. O yeecitinan jeyaaɓe maako. Zamanu ɗo mawɗum, wakkati ɗo mawɗum haa ɓii Aadama. Wakkati ɗo kanjum man wi'ete nguurndam goɗɗo. To goɗɗo o maayi, ɓe ƴama duuɓi noy o waɗi. Duuɓi ɗi ɓe mbi'i fuu kanjum wi'ete ngeendam maako, kanjum wi'ete wakkati maako nga o ta'i haa dunya. Nyalaade darngal, Allah ceniiɗo o ƴaman ɓii Aadama nguurndam maako ɗo haa toy o timmini ɗam. Gooto fuu sottataako yeeso Allah, sey Allah ƴama mo, wa an umurihi fima afna. Nguurndam maako ɗo haa toy o firliti ɗam. E ngam man, deerɗiraaɓe, ɗum Allah hunori ɗum. En ngoodi haaje wakkati finditinoreego be maajum, finditineego dow maajum. Kanjum wi'ete importance ku wakkati, importance ku tan haa ngeendamji meeɗen. Goɗɗo sey o habda, sey o organiso, sina o faama wakkati ɗum, ɗum huunde marnde saman. To o jaɓata huunde wara wujja kaŋŋeeri maako, o jaɓata huunde wara hooca haa maako seefa maako, hooca dollar maako, hooca kuuje marɗe qiima haa maako, ɗum kam fuu ɗo wakkati ɓuran ɗum margo qiima. E nden be man, sina o habda wakkati ɗum, o firlita ɗum. Wakkati to dili ɗo meetata loraago. Maayiɓe ɗo kala gooto fuu ɗo miccito dow minitiyel fuu, dow leeriyel fuu, dow segonyel fuu. Ni no ni o loroto haa dunya, o heɓa o huwa nafoojum haa maagel. Lawla akhartani ila ajalin qarib, ajalin qarib, fa asaddaq. Ni no ni Allah am, munyanaami wakkatiyel dammungel ni, wakkatiyel dammungel. Fa asaddaq, mi hokka sadaka, wa akun min as-salihin, mi laato nder wooɗɓe. Wakkati man mi nafitoro be maagel haa khayru. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ngam man Allah ceniiɗo, o hunori be jus'uuji ɗuuɗɗi haa wakkati. Ɓurnal jus'uuji wakkati pat Allah hunori be mum. Haa ɗo Allah o hunori be wal asr. Haa nokkuure wonde o hunori be wal fajr. Fajr, nokkuure wonde wal layl, nokkuure wonde wal nahar, nokkuure wonde wal duha. E nden kala jusuuji wakkati fuu, Allah o hunori be maaji, ngam o yoccitina jeyaaɓe maako haa himmiɗinaago maajum. En keɓtu importance ko wakkati, en ngaɗ ko nafata haa wakkati. Kala goɗɗo jokkiiɗo ko nafata haa duniya ɗo fuu, wakkati maako o nafitori, nafitoraaki boɗki. Kala jottotooɗo haa alaahira nafoojum bo fuu, wakkati maako o exploiti, exploitation mboɗnga, kanjum yottini mo haa ton. Ɓaawo Allah ceniiɗo o hunori be wakkati, o wi, "Innal insana lafi khusr." Allah wi, kala ɓii Aadama fuu ɗon nder asar. Kala ɓii Aadama fuu ɗon nder asar. Allah to haa hiito yimɓe ɗo, moy wiyete ɗon nder riba, moy wiyete ɗon nder asar ɗo? Na bana enen to haa kiitooɗen yimɓe. Enen to haa kiitooɗen goɗɗo o ɗon nder riba, o ɗon nder asar ɗo, ngeendam maako ɗaɗɗam ndaareten. Ɗume o mari, ɗume o heɓi, noy o foti haa yimɓe, kanjum kiitortoɗen. Ɗume o waawi gasnugo nder duuɓi kaza? Laa, Allah kam na banni. Allah kam, duniya be alaahira man fuu Allah hiitorto ɓii Aadama. No o yeeɗata ɗo kam, to o sottake haa ɗo kam, no alaahira maako tammi wongo, yiite ma, yiite na, aljanna na, to o tammi yaago, duniya maako be alaahira maako fuu Allah laara ɗiɗi fuu, fuɗɗa hokkugo o ɗon nder riba na o ɗon nder asar. Ngam man Allah o hiiti, "Innal insana lafi khusr." Ɓii Aadama pat o ɗon nder asar. O ɗon nder asar. Ɓurnal ɓiɓɓe Aadama fuu alaahira mum bonni ɗum. Ɓurnal ɓiɓɓe Aadama fuu wonnoraaɓe alaahira muɗum. Allah o hiiti ɓii Aadama fuu o ɗon nder asar. Daranɗo haa alaahira ɓii Aadama, o tawan ɓurnal yimɓe fuu ɗon nder asar. E ngam maajum, ɓii Aadama juulɗo kanko wiyete nuɗɗinɗo alaahira. Kanko wiyete nuɗɗinɗo alaahira. Haa maako kam, duniya ɗo kam ɗum toɓɓel pamarel haa wakkati maapindiwa, haa maayo wakkati ngo juwata, kanjum man wiyete alaahira. Alaahira ɗum maayo ngo juwata haa mawnugo muɗum. Duniya ɗo ɗum ɓurata toɓɓel pamarel ni kocangel haa maayo maajum. Goɗɗo ni o heɓa toɓɓel man, o asra maayo man fuu kam, fakat la shakka o waɗi asar. Ngam man Allah wi kala ɓii Aadama fuu, o ɗon nder asar haa ngurdam maako ɗo. Ko o heɓi haa duniya ɗo pat o waɗi asar non, o ɗon haa nder asar haa ngurdam maako, illa allazina amanu. Ngam man Allah ceniiɗo o ittitini, sina yimɓe ɓe mooɓtuɓe sifaaji bi'aaɗi ɗi, kamɓe wiyete ɓe ngari haa ngeendam, e nden ngeendam maɓɓe ɗo na ɗum asar, ngeendam maɓɓe ɗum riba, ngeendam maɓɓe ɗum keɓal, kamɓe man ɓen wiyete hawtuɓe sifaaji garanɗi ɗi. Aranol man illa allazina amanu, sey mumini'en. Ɓe ndiska ko wiyete imanaaku, conotiral be Allah ceniiɗo. Ɓernde nde, nde annda Allah ceniiɗo, nde mawnina Allah ceniiɗo, nde teddina Allah ceniiɗo, nde anndita laamu maako, nde annda pamaraaku maare, e nden maajum nde huucita gal wuttudu Allah ceniiɗo, nde rewko mo, nde tammoro mo, nde tefa hayru fuu haa gal wuttudu maako, nde doggitira mo haa kala ɗume fuu. Kanjum man wiyete mawniraajum haa imanaaku. Marɓe sifawol ngol, ɓerɗe muɗum ɗon nyiɓori be anndititgo Allah ceniiɗo, anndititgo mo o marɗo, anndititgo mo o deweteeɗo, walaa deweteeɗo tana maako, anndititgo jaɓa kanko wiyete patron, ko lutti fuu suka maako, luttuɓe fuu sina tuƴano mo, walaa mo haani tiiɗe turo ngiggo haa lesdi ngam hormengo ɗum, sina kanko feere maako. Walaa mo haani ɓabbe tuƴo leesno ngam wangingo manngu maako, sina kanko feere maako. E nden ɗum man ɗo, kanjum man wiyete mawniraajum haa imanaaku. E ɓaawo ɗon bo, ɓe nuɗɗini kala kubaruuji Allah ceniiɗo fuu. Kala ko Allah ceniiɗo yewtata en, ko en mbaala wasiilaaji heɓtugo ɗum. Allah o wolwani malaa'ika'en, Allah o wolwani darngal, be ko ukkoto haa nder muɗum, o wolwani aljanna, o wolwani yiite, ɗi fuu tawa haa maɓɓe kam ɗum yaqiinaat. Ɗum huunde lattiinde yaqiin, yoornaande, ɗon haa nder ɓerɗe maɓɓe, e nden ɓe ɗon kuwa ngam sabiida maare. E nden haa ngeendam ɓe keɓi ɓe ngasni ɗum ɗo, kanjum kamɓe man ɓe keɓi falande woore mawniraare haa laawol wurtaago asar. Wa amilu salihat. Allah wi ɗiɗaɓol ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe. Ngeendam maɓɓe ɗo, to ɓerɗe maɓɓe kam keewi annoora imanaaku, terɗe maɓɓe bo ɗo pawnori, ɗo pawnitori be kuuɗe boɗɗe, kanje man wiyete ko yerdinta Allah ceniiɗo. Kanje man ɗen wiyete ko yerdinta Allah ceniiɗo. Kanje man wiyete daranaago waajibi maako. To o wi ko o yewi jeyaaɗo sina waɗa nder hooreejum man, ruknuuji silaama joyi, ruknuuji silaama joyi, ɗi kuugal nder maaji nayi, ɓoocugo juulde, hokkugo zakka, suumaago lewru Ramadan, yahgo hijju, kanji man wiyete potooji mawniraaji, taɓɓoto ɗum kuuɗe boɗɗe, ɗum man bo ɓe ngasni ɗum haa ngeendam maɓɓe. E ɓaawo ɗon kuuɗe luttuɗe bo fuu njowo dow ɗo, e non man lattaago naafilaaje, ɗoorayeeje, ɗum man bo fuu ɗum nasta nder kuuɗe boɗɗe, ɗum man bo ɓe mara geɗal haa maajum. E nden baas kuugal haa laato boɗngal haa Allah bo, baas mum kam kuuje ɗiɗi. Aranol man kam ikhlas, ngal laato ngal laaɓan ngal Allah. Kuuɗo ngal man ɗo, Allah ɗon laara ɓernde maako, andi kanyum tan o nufoto. Wala ko yaali mo be yerduye wayne, wala ko yaali mo be tikkere wayne, wala ko yaali mo be mantore yimɓe, wala ko yaali mo be kuudi yimɓe. Yimɓe ɗo fuu ɓe tagaaɓe be bana maako, wala marɗo aljanna, wala marɗo yiite, wala maranɗo hoore mum khayru, wala maranɗo hoore mum sharru, wala jottiiɗo o huuwa ngam haa o yerdina ɗum, malla o rento ngam taa o tikkina ɗum. Kuugal maako man ɗo, Allah tan wiyete nufeteeɗo be maagal. Ikhlas ɗon haa ton. Ɓaawo maajum, muwafaqatu sunna. Kuugal haa latto boonngal, sina Allah on wi kuugal kazawal mi yiɗi yam, ndewre yam be maagal. Annabiijo maako humpiti ɗum ummaatoore, kuugal kazawal ɗo car'angal, Allah on yiɗi ngal, ndewre yam be maagal. Kangamal ngal o jogi o rewrata Allah. Naa ko hoore maako wo'inani mo, naa ko hoore tana maako wo'inani ɗum, kanjum man ɗum o jogiti ɗum, ɗum diina, o rewran Allah. "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Annabiijo wi ɗum kam, ko moye huuwi kuugal ngal fi'a min wala dow muɗum, Allah on tefraay jeyaaɓe ngaɗa ngam o yiɗi ngal, nulaaɗo maako tefaay yimɓe ngaɗa ngam o yiɗi ngal, goɗɗo o hooci ngal o wi o rewran Allah, Allah wi kiita ma, annabiijo wi kiita maagal fa huwa rad, ngal lornetengal. Ngal ukkoto, ngal wala po haa Allah ceniiɗo. Ngal jaɓataaki haa Allah ceniiɗo. Nden baas kuuɗe boɗɗe, kanjum man wiyete ikhlas, laaɓgo anniya, ɓaawo man bo tabititgo kuugal man diina tefi ngal, ngal car'angal, diina waddi ngal, na ɗum raayu am, na ɗum raayu tana am tokkimi. To nden ɗo wiyete sifawol ɗiɗaɓol. Goɗɗo o hawta imanaaku, o mara kuuɗe boɗɗe, "Wa tawasaw bil haq." Allah wi ɓe ngossotiri be goonga. Ɓe ngossotiri be goonga. Wossotirgo be goonga, kanjum wiyete wallotirgo dow khayru. Wossotirgo be goonga, kanjum wiyete nasotirgo caka muɗum. Ɓii Adama kam tum feere maako o tampuɗo, be derɗiraaɓe maako o cembiɗɗo. Feere maako o tampuɗo, ko haa yeeso shayɗan o tampuɗo. Ngam maajum, annabiijo men alayhi salatu wassalam wi, shayɗan ɗo, haa goɗɗo gooto ɓuran ɓadaago, haa yimɓe ɗiɗo ɓuran daayaago. E nden be man ɓii Adama o laato derɗi ko wallitan mo. To o woofi jo'itinan mo, nasiyanto mo, huucitinan mo, faamtinan mo, kanko bo banni. Kanko nasiyanteeɗo ma, o jaɓan nasiya. Nasotooɗo bo, kanyum man bo miijata ko yottingo, yottinan nasiya. Ummaatoore sina warta banni. Ummaatoore sina nde mara caka maare, ummotooɓe ciftinora, ummotooɓe kuucitina, ummotooɓe to ndaari munkari njankira, ummotooɓe to ndaari mbooɗeenga yimɓe ndammiɗi her muɗum pinditina. Ɓee ɗo kamɓe man ɓen wiyete sembiɗinan ɓe imanaakuuji ummaatoore. Kamɓe man wiyete sembiɗinan ɓe hakkunde Allah ceniiɗo be ummaatoore. Kamɓe man ɓen wiyete wonnan ɓe haɓre shaytan. Shaytan kaɓangel haa wonna sankita bononda. Ɓe kamɓe man wiyete nyifan ɓe yiite shaytan. E nden ɓe man bo Allah wi sifawol man ngol sinda ngol wona haa julɗo. Nden kam julɗo kam he'ata mi andi khayru, mi yiɗi khayru, mi ɗon huwa khayru haa hawta haa maajum, mi ɗon numa khayru ɗo, noy woɗɓe bo nga yottorto ɗum. Noy woɗɓe ɓe kuwata khayru ɗo ɓe kuwrata? Noy woɗɓe huwanɓe sharru nga Allah reyni yam min, alhamdulillah, mi huway ɗo, kamɓe bo noy ɓe accirta sharru nga ɓe kuwata ɗo? Laawol ngole tokkotomi, ɗume mbawanmi? Fuɗɗira be nder saare. Fuɗɗira be saare mum nden. Saare am ɗo, noy ɓe ngartirta ɓe khayru en? Noy ɓe kuwrata khayru? Noy ɓe ndaytirto sharru? Ɗum mi waɗa tarde haa ɗum mema heddiraaɓe, haa ɗum mema fattude, ɗum mema wowraaɓe, ɗum mema soobiraaɓe. Moye fu deydey ko Allah hokki ɗum, haa andal mum, haa faamgo muɗum diina. Enen Allah wi ɗum man bo sina ɗum wona. Julɗo sina o mara himma umrugo khayru, yottingo khayru haa tana maako, himma faddago sharru, haɗgo sharru, ta waɗa haa lesdi ɗo. Ngam o ɗon laara Allah ceniiɗo haanay yedde. O ɗo haana Allah ceniiɗo haanay tagaaɗo maako rammiɗa rewaay mo. O huwa haa dow maajum, o wallita haa dow maajum. Kanjum wiyete wa tawasaw bil haq. Sifawol nayaɓol, wa tawasaw bis sabr. Allah wi ɓe ngossotiri bo dow muñal. Ɓe ngossotiri dow muñal. E nden ɓii Adama haa ngeendam ɗo kam, naawɗi ɗuuɗɗi keɓata mo. Naawɗi ɗuuɗɗi keɓata mo. Kaɓe ɗuuɗɗe o nastata haa ngeendam ɗo. O woodi haaje muynitinanɓe mo. O woodi haaje daridittooɓe be maako. O woodi haaje wallotiranɓe be maako. E nden wa tawasaw bis sabr. Ɓe ngossotiri be muñal. Masiibo heɓa mo, o laara derɗiiko en moftake, ngondi be maako, ngossake mo muñal. Wayne sina muñal. Hoddiroore Allah ceniiɗo, fii Allah ceniiɗo, woodi ko ɗum jippinta jur haa nder ɓernde. O woodi haaje muñal haa o darano umrooje Allah ceniiɗo. Sina latto khayru en ɗon, kanyum man pinditinan mo. E nden ngosso mo dow muñal, nden man wiyete o waawata haɓgo be shaytan. O mara muñal haɓgo be shaytan haa o heɓa o waɗa boɗɗum. O waɗa muñal haɓgo be shaytan haa o heɓa o daaco kalluɗum. E nden ɗum man bo Allah wi sina marɓe ɗum. E nden sifaaji nayi ɗi ɗo, gasnugo imanaaku, gasnugo kuuɗe boɗɗe, wossotirgo dow goonga, kanjum man wiyete dow khayru, dow kuuɗe boɗɗe, wossotirgo dow munyal. Allah wi kuuje nayi ɗe ɗo, kanje wiyete kombewal, mbaawan ngal hisnugo goɗɗo her tufan, ilam tufane, mbiyete nga asar kewnga kala dunya fu. Bana dunya fu ilam tufane asar ɗon heewi ɗum, ɓe Allah muuyani kisan, kamɓe wiyete wonanɓe nder kombewal ngal, nandan ngal be kombewal Annabi Nuhu, kombewal man ngal, kanjum wiyete ko hawti waɗi ngal, kanjum man wiyete kuuje nayi ɗo, ruknuji maagal, talkummoje maagal, kanjum wiyete talkummore imanaku, talkummore kuuɗe boɗɗe, talkummore wossotirgo dow gonga, talkummore wossotirgo ha dow munyal. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Derɗiraaɓe julɓe, suurawol manngol ngol, ngol ɗon huucitina en aranol man nafitoraago be wakkati. Ɓii Aadama sey o habda o organiso, sey o habda o nafitoro be wakkati maako. Ɓuran ɗum mawnugo haa nafitoraago be wakkati bo, nafitoraago be wakkati ko laarani alaakhira muɗum. Nafitoraago be wakkati mum ko laarani alaakhira mum, haa julɗo kam kanjum wiyete ɓuran ɗum mawnugo. Ɗum o firliti wakkati maako haa luttuɗum kam fuu, ɓaawo seeɗa o sakkinan ɗum o dilla, o tawtoyta ɗum haa yeeso. Ɗum o firliti wakkati maako daran ɗum alaakhira ɗum, kanjum man ɗum wiyete o tawtoyan ɗum haa yeeso. Nder hooreejum kam, ɓii Aadama o firlita wakkati maako haa ko yerdinta jawmiiko. O heɓu woodi ko o janngata haa deftere Allah ceniiɗo. O heɓu woodi zikriiji ɗi o waawata waɗgo nder nyalde maako. Woodi naafilaaji accu farilla ɗe o waawata waɗgo nder nyalde maako. Woodi suklanaago maako hokkugo wakkati joyi, juuldugo be jam'aare. E nden ko nandata be maajum haa kuuɗe khayru. Woodi babal khayru waazuuji ɗon ngaɗe kaza o yahan. O waawan o faddo hoore maako, baakin minti 30, baakin leerel, o nana haa telefon maako ko ɓesdata imanaaku maako, ko famtinta mo diina maako. Ɗo fuu ɗum firlititgo wakkatiiji haa gal ko laarani laabi khayru, e nden haani julɗo o fintana ɗum, o waatana ɗum hakkilo. E non haa suurawol man, derɗiraaɓe, ngol ɗon famtina en mawnugo imanaaku. Kanjum man wiyete ko wonata haa nder ɓerɗe. Be maajum Allah ceniiɗo o fuɗɗiri. E nden julɗo o habda o laɓɓina imanaaku maako foroy. O reento ko fistata imanaaku. O reentoto ko wonnata imanaaku. O reento yaago haa gume en, yaago haa buude en, haɓɓugo karlol kazawol, ɓilgo layaaru kazaaru, gaadal kazawal faddoto kaza haa saare. Ko nandata be maajum, nder kuuje lattiiɗe ɗuuɗɗe, e Sayɗan jaaknata haa hakkilooji, holla ɗe ndokkan batteeji mawɗi, alhaali bo ɗum fewre, batte ko ɗi ndokkata, ko ɗe ndokkata kam, kanjum man wiyete wonnugo diina julɗo. Kanjum man wiyete hoocugo haa maako, ɓuran ɗum mawnugo haa maako, kanjum man wiyete imanaaku maako. To o hawri be Allah ɗum walaa haa maako, o hawran be Allah, Allah ceniiɗo tikkanɗo mo. E non, derɗiraaɓe julɓe, suurawol man ɗon huucitina en dow suklanaago be kuuɗe khayru, suklanaago kuuɗe boɗɗe. Julɗo ɗum bana wi'a o somata waɗgo kuuɗe boɗɗe, o somata khayru, o ummo ɗo, o egga ɗo, o ummo ɗo, o egga ɗo, haa jipporde maako ragareere latto aljanna. Allah ceniiɗo waɗ en nder bannon. E non bo, derɗiraaɓe julɓe, suurawol man ngol ɗon finditina en dow haala wossotirgo dow goonga. Dow haala wossotirgo dow goonga. Goɗɗo o fuɗɗira iga yimɓe saare maako. Taa hoore maako tan sukla mo, o yejjita ko Allah ceniiɗo ardini mo, o yejjita ko o danyi, o yejjita ko o te'i. La, kamɓe man ɓe ngoodi haaje maako. Bana ɓe ngoodi haaje maako haa nyaamdu maɓɓe, be njaram maɓɓe, be koltungal maɓɓe, be lekki maɓɓe, ngam kanjum wiyete maslaha maɓɓe ka dunya. Ɓe ngoodi haaje maako haa ko laarani alaakhira maako. Ɓe ngoodi haaje o wallita ɓe, ɓe njuula boɗɗum. O woodi haaje ɓe mballita ɓe, ɓe cuumo boɗɗum. O woodi haaje ɓe ngoodi haaje o wallita ɓe, ɓe mara tawhiidi laaɓnga, ɓe annda diina, kanjum wiyete njooɓaari ndi alaakhira. E non, derɗiraaɓe julɓe, suurawol man ngol finditinan en bo dow darja munyal. Julɗo sina o laato o muyɗo, o muyɗo haa dow masiibooji lattiiɗi keɓanɗi mo. O munyoowo bo haa dow daranaago umrooje Allah ceniiɗo jarribooje ɗe. O munya haa haɓgo be Sayɗan o heɓa o waɗa ɗe. O munya haa haɓgo be Sayɗan haa daayitaago kaale Allah ceniiɗo. E non man bo, goɗɗo ɗum o tefraaɗo, o munya haa ɗuuɗɗum haa ko laarani ngeendam maako. Munyal ngal wooɗay, ngal wooway wolweego, derɗiraaɓe, pamarum ni munyal haa circulation. Munyal haa circulation, ummaatoore famɗiraama haa maajum masin. E ŋakkugo munyal man bo ɗo waɗa bonondaaji mawɗi masin. Wayne ɗon wara mi daro segoniyel, segon ɗiɗi haa o saalo. Yonki am hisa, yonki maako hisa, terɗe am kisa, terɗe maako kisa ɗo, munyal man ittake haa ko'e meɗen. Wayne ɗo kanko on haani o saalo. Non règlement ji ko laarani haala kodu mbi, mi de'a, mi munya, o saalo, kanjum wiyete mi ayni yonki am, mi ayni yonki maako, mi ayni terɗe am, mi ayni terɗe maako. Ɗum woodi haaje munyal. Amma munyal man haa ɗuuɗɓe ngal warti ngal caɗngal. Jur ko ngal sakkinte, bonondaaji ɗuuɗɗi mahoyo haa dow maajum ngam soynde munyal. Yonkiiji ndufa, terɗeeji coya, bonondaaji ɗuuɗɗi ngaɗa. Yo kadi derɗiraaɓe julɓe, Allah ceniiɗo o foondu en, o faamnu en, be wallu en, be huutinirgo ko woni haa suurawol ngol. Haadha wa qad amara.